Nifi jaili baby DJ June da amada nular Allah sallallahu alaihi wasallam daga ko Alhaji Masaydu Rakkaɗo ko Allah rokki mo ɗum kadi no seeɗen ɓe mbiri ni nde wonno Allah o yiɗi tan ko tagore makko nde yo mawnin ko ɗum o tagri tagore nde eɓe kaala ɓe mbiya Allah tagri yimɓe jinneji tan ko ha ndewa ɗum yimɓe jinneji noon kala hen gonɗo julɗo noddama hen notima kala hen gonɗo kefere ko caliɗo kono ko noddanoɗo kam nde wonno Allah yiɗi tan ko mawninede ɗum waɗi Alhaji Masaydu nde wonno Allah ne feɗɗitinimo andude hoore makko kanko Allah mennimo hen ɗum waɗi noon mbo wiya noon Allah muyde ɗum yettude hoore mum e tagde jatigi e sifa jettugol ɗum woni jaati jettugol hoore makko kala ko wona kanko koye ɗum naati ko heddi hen ko kala nde ene yettamo tawata kañum jaati mum ene yettamo kaɗo haala woni Allah o wi tagore makko nde kala hanti qirriɗo jaɓimo no wiiri ni kala ɗo woni yo mawnin mo tan so woni koye dental yo mawnin so ala e dental yo mawnin Alhaji Masaydu noon Allah longini ɗum sifaji ɗiɗo jogorɓe wonde musidɓe janggo naata aljanna o fitta Allah fittanimo ngal ɗo dental ngal ɗo boowal wonde de ɗo ladde fittanimo ha feewi hayso tawi ene waɗi tagore wonde hen kono noon o ari o tawi ladde nde no way ñadde foof Allah wimo ko ɗo noddantumaɓe tagore nde joni noon ko noti ko ɗo foof Alhaji Masaydu en mbawa wiide mbo andi ɗum kono noon koko jiidani jelde hawri ɗon ɓe jiidani gure ɓe jiidani diwan ɗo ha Amérique ɗo ha Makkatul Mukarram so tawi Makka naɓe mbatti arde ene kawre manan Fuutankoɓe e Sénégal naɓe e Mauritanie naɓe e Guinée naɓe e Gambie naɓe eɓe kawre nde ɗo ladde aɓe nooti aɗa andi Allah hokki Alhaji Masaydu manan ko Allah yinno hen ko kanko rokkimo ɗum kamɓe fof ɓe kawri ɗo ɓeɗo noon jogori nadoyde aljanna janggo Daka o ko musidagal fof ko ɗo heɓate dewal Allah fof ko ɗo heɓate saabu hayso wona juulu ngu manan nafoore wonde nde hen e ballodiral gongal hen gila manane wallude bandum julɗo mbawa meeɗa yiide jiiya ɗum balla ɗum guilay sadaheji manan e ko miijiɗa foof julɗo ne walla bandum nden ɗo e Daka mbo jiiɗa fof a yurmoto ɗum elle a ɗaccani mbaɗonode to wuuro moon to eyyi ɓeɗo ko laddoɓe ɓe ko laadotoɓe ɓe ko ƴettateɓe ɗum ɗo foof kala hen mo jiiɗa joguiɓe sembe ne jaaha ɓe tawata kene jiiɗi waɗandeɓe ɗum weeɓani ko jurum oɗo jurum noon neɗɗo wawa wiide ne haala barke gonɗo henete o e wiyete tan ko kala mbo Allah wawni yo Allah huccin ɗum hen hayso tawi a dañani arde saabu Alhaji Masaydu o wi wonɓe garani ko ɗo jeeya wonɓe garani e Daka ko ɗo jeeya donno pittali ɗi foof nene Daka kono noon terɗe ɗe cuwa tonguitede ɗum ɓeɗo fof jeeya koye arɓe ɓe ɗum noon ede koɓe ñaagui ko ɗo nanoɓe ɓe Allah hokki ne joguiɓe yo ɓen tinno saabu ɗum ɗo ko jinguere kadi ko jingande leñol mum on jii wonɓe ɗo so nde pin fof ɓe codata ko gayi ɓe kirsa ɓe cakko heddiɓe wonɓe jiiɗa ko codata ko dammiri cakko kala kone moƴƴa nden waɗe ɗo e Daka ɗum noon onon diwan manan heɗotoɓe ɓe nanoɓe ɓe wona e jumanaɓe tan kala ɗo neɗɗo ene heeɗo ene nana ɗo bande en goni fof watta toon haqqille ganda ɗum ɗo koye malal manggal anene naata e malal he yo Allah dandu neɗɗo hen nande ɗeɗo gueɗe noon haala hen ko wona jabde ɗum wasa runtade ɗum noon eɗen jetta Allah eɗen juula Nabi sallallahu alayhi wa sallam onon commission arɓe ɓene minen amen jetta moon saabu ɗum ɗo fof ko yidde wallude jeeyaɓe Allah tan saabu ko haalate ko ɗo wonɓe toon ganda ko kewata ko ga kono noon ɓayde on udditima nan lawol ha he yimɓeɓe ne keeɗo ene nana ma on kadi dañɓe softede janggo e jaam kam wooda yiɗɓe arde walla mbaɗa henete jawɗele mumen wallude yimɓeɓe ɓuuri hawnade gueɗe Daka foof e min ko jiimi
yit tan yaade sa fiɓi tan yaade Allah ma nawman ha ganda Allah manan habaru mum ko jiɗɗa fof ko hen taw hen yantata neɗɗo yiɗa yaade ko hay sinno ko ummade diwan amen jum tan ɓe mbaɗata ko ujunnaje 3 passe jahol ma e gartol ma gueɗe ma fof ko hen goɗi kono noon Allah addanma ko ganduɗa sa ari ga ko ma comoɗa hunde kadi nawta aɗa yiiye wonɓe ɗo manan ko joguino fof tawa hanti kuuli jeyata ko manan ene nelde mandaji mumen ene naata ɗum hay jaaɗo makka dañata ɗum eyyi ɗum ɗo nen koye daga woni sa fiiɓi yaade tan Allah uddittuma udditma e nder jiyaɓe Allah ɓe mbaɗa walla jiya neɗɗo tan min kaalowo o tan mbeɗa jogui tan ɓe ganduɗa ene neldami taw mi ñagaki ɗumen soɓe tini tan mi ari daga mandaji mabɓe gabboto wonɓe kalantunomi mi hersi haalandeɓe joni mi hulti haalandeɓe kono kamɓe ɓe neldat tan ɗum ɗo fof de ko jeeyede ga so neɗɗo jeeyanoka ga jogata ko ɗin haajuji ɗum noon daga ko yurmede mawde yo Allah jaɓanen e seerenɓe ardiɓe dakaɓe defoɓe ɓe e joguiɓe programme ɓe kamɓe fof koɓe tinniɓe koɓe muñodirɓe amen gondi kadi e hoddiɓe amen guila e gamminaɓe ha e guinenaɓe ha e kabadanaɓe ɓe kadi kañumen fof ƴetti teddule mumen fof pawi e jumanaɓe eyyi ceerno Hamma noon on kam wiyete tan ko Allah junno yo Allah junno nde wonno kala kaɗa liggo so tawi Allah jabanimama yaltata koye ɓesgu ma nde wonno ɓe kaaliɗo joni ceerno Bulla en ceerno Ali en manan ceerno Samba Labbo en no wawi waade fof kamɓe fof kam sukaɓe mabɓe gaari ga te kanko eggunoɗo o tan no ferani ga kadi o wonti jaatigueɓe aroɓe eyyi so tawi wiyama Aliou Baydy en kañum goni defoɓe goni ƴogoɓe goni toppittoɓe foof wadde ko ceerno Bulla yinno ko ɗum tan Allah jaabi ko ɓesgu makko kadi ronti ɗum ko arata ɗo tan ko waɗiraɓe makko ɓiɓɓe makko miñiraɓe makko eyyi jom fof no diɗori e diwan jom fof no diɗori kala ko ari ɗo ko ɓesgu ceerno Bullay tan yen battini ko juuti noon Allah jarama on jarama yo Allah jaɓane ñi fi jeyli ɓe ɓiddi ƴejjinede amada nulaɗo Allah